بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وأويتك الله سبحانه وتعالى من تيو أن بانك جميل محمد صلى الله عليه وسلم من إندان كأستاذ تيرن أبو بكر باري جيبنا ليكوب نونكو ديستريك ليلقل سو بريفكتير ساركالي préfecture Telimele haray e ka hodo amen leekobe Allah subhanahu wa ta'ala modike amen arsiki men udutugol don dudal ko mi woni mudir magal on ngal inne markaz cerno korka ngal dudal don koy hakkunde kodoli woni kodoli ko yayi e sappo e go'o hara hodo kangal woni don kontak ndi wonno ton fo har dudal ala alhamdulillah Allah arsikila nabugol ton jannowo mo tawata ko famudo fi mum nyenyan do fi mum o way golludude mako ba ben ha e pay koy koy ha jama fo way mobondirde nokko goto bawdon don adi dun do hari ben amen wad don jarrudu ko don be torino wala mi wadambe dudal bay hari nado won me jangu tati ko muritani won yonno bay mi artibe hollimmi e mi wadambe don dudal torimbe be acci fuddora ka sare ga ba mi fuddori ga ha hubbi mi felliti udditoygol ton kadi mi jokkondiri e famille on men famondiri men haldi e mi nabudo goddo mi jetti go o gami nabi ka dudal ton ka jarrudu jama on noti mo yadi kodol do fu ara ha heewi tay joni ala ka hejjede der ton baaw dun do mi tay tampere no to wonande janno won sabu dudugol jangobe mi daade toujours ka dudal ga kadi tato mi nabi watte makko dum be nayo jannobe dudal ngal de wonno ko fi Allah wajira na ko yobinte alhamdulillah jama on kani kay notori tinnare bimbe kiki be jangay don jemma en lorma be jangay don jon non bittan hebi ton telen cende didi bitta aranon ko ka wonete don jarru don o hewi tande makko den hewi won hikka dungu do tampino mo e ndiyan dam karam ko jon wadi program joni wo be aru bimbi wobbe ara kiki fi ndiyan dam kono sab ko jama on yi e makko kon e ko woni hebde kon taymo beno oblige argol bimbe kiki haysi toray haysi bakoto kono be ara jetta darso bimbe kiki yon non tawi jama on kayno dabiri men yo men jettu internal don non men tay internal on wela fi bay ndiyan ala mobo gol pay koy ka ndiyan ala haray no wonde satende makko si koy onti no way munyaade kono e pay koy ko har wela fi tay din problème di don didi meden joggi go ka wonete don faadi sabu dudugol jama on didi affaire ndiyan dan ala surtout si feddi do nini seeda si ko ndungo haray cyankoy no ton toso koy kono koy don ndiyan dan no yahiri koy bebe si koy bebi haray welana fi don hebugol ndiyan fi pay koy ko ba wata mobude kadi pay koy har ndiyan ala ko do li sappo e gono do go kobe aray don cyankoy aray don ndeylere aray don hobere aray don afia aray don buguru aray don bomu aray don kada aray don telchute aray don dumbukusu aray don katelihum ben don kadi aray don be do ko tabutube tawata nyande bebe aray no wode kodoli wodditidi arobe sibe ari hande wona balde sabu woddu gongol be aroya har ben don na nyande be nyande kono be do kan sakke zour hibe adi pere argol alhamdulillah meden weltani Allah subhanahu wa ta'ala ko wadno me yi battane mo yere ko wadi ton kon hikka ko wadno harika amen ton si ecole fermi pay koy koy fo deggi day ka sare ga vacances on wobbe baka gol maw e mu janga qur'ana bay ton ala ka hari jangede wobbe fi da bugol mbudi fi si hoti kono hikka kadudu angal udditano hay goto hebaaki ardoga mami na duudali arbe si hebike dudangal ibingal uddita jama no arde don jemma e nyalorma yimbe ben hokkata don no jangede alhamdulillah no don telen 160 ben don ta ko windibe amma ko heddi arobe wonde acca wonde ra ben don tawaka hibe duudi tigiti kono beeda kan no anda hino ton me sodu torsoji pano me wadi din don ha mi heboy fere men dabbi e pano mi wadi ka julirde ton on don jalbinanta be
ko be jangira ko woni pano on janda on don be ade torfuji din hani ba sibi hubbina panons sina dum o tenuita ha weta fi honno be jangay don ha 22h so woni ha 22h pay koy ko yaha lutta moko baabe ne ton wano cerno jong e muuti be darfuji din ben don rewto don ha wonde 23h don no taga hebori o yo non kay 4h de matin be imoto be arta kadi so be ari don kadi be janga ha weta don hare ko kontingol nyallangal fo sina yer ko be itata ko je kon e 11h30 14h 13h30 ko be fototo don kon no kontini jannu kon gol are ko torimi are kala julbe ben ko be wawi wonde are me den tori ballal fi dudangal go on gal yanyire jama on wawa hebude ka wona janga e hore dejere didi me tori ballal fi ndiyam meden haton jine ndiyam si woni ciedo ari do yetti fe on osa ado ha yeso ara bittan don fi ndiyam dan hay si woni na internal deja ka de internal on ko sabu angal ndiyam hadi men yetta jama on sabu yigol janno won wakilare makko den e keldugol makko gol mo be no yidi pay ko mun ko yo bako modon be wonda dara bimbi e kiki kono sabu angal ndiyam dan e de wonno ara pay koy koy ko lettoto kon en yida dun don hadi yetten dun don are meden tori ballal fi wallita gol fi ngal dudal don no ngal tambitore dudal ngal ko wadira ngal lillahi wa fillah wana fi yobingol ko fi wallita gol julbe ben bay mo be ko woniri don woni ko wallitorta min kay ko gasengo do woni ko jokkumi mi do jogi numeroji didi orange zone 625 71 41 29 Ariba on 660 77 60 56 Rahim tur Allah subhanahu wa ta'ala onon kay wobe dernade gal golla do yalla yobon ko burmo de joddi yalla nawru golle den yeso yalla hawring en e hore pewal o dande den dangal masibo jidin assalamu alaykum wa rahmatullah